mi ñaagi Allah ene yiɗi dañde hunde ene yiɗi dañde ɓiɗɗo Allah wimo ma dañ memrake o wi ko jomiraɗo hokkam mande mbete mbaɗa ɓawi dañde ɗum omo sifano jomiraɗo no wayi eno debbo makko wayi eɗo yarata iddumi te ko jomiraɗo tagimo on de ko annabi walla Zakaria wona gonga ka fa insan zikru rahmati rabbik abduhu Zakaria isnada rabbahu nidaan khafiyan omo ñaago joomi ko omo haalana ɗum ko omo haalana joomi ko no wayi jomiraɗo jaɓani ñoore ala koko laaɓi tan yiɗi omo ñumbo omo sikka Allah nanta Allah nana wulani ha dow isnada rabbahu nidaan khafiyan holko o wi inni wahana al azmu minni mo sifano hoore makko Allah tagi mo wuurni mo naywini mo ranwini mo mo sifano Allah ɗum Zakaria alayhi salam ko annabi de kono mo sifano Allah ko ɓuri mo andide bani adama hakkunde muɗum e joomum ene fulɓini sirru gonɗo on ne fulɓini ko Allah tan wawi andude jeyaɗo muɗum jeyaɗo Allah wawa andude kalifa muɗum jeyaɗo wawa andude kalimo wawa andude haqqi kalima muɗum so Zakaria huccete Allah wi rabbi inni wahana al azmu te kañum yaltinma gila aɗa fampe aɗa foppe aɗa ƴoge wahana al azmu aɗa haalano jomiraɗo ƴeema a nayi ana jomiraɗo ɓuri nayi wude wasta ala rasu gila sukun ma ene ɓoyle wi kurum ɗum ɗo aɗa haalana Allah ɗum ɗon foodi o tengo yenkinare sa yi mbaɗa nodduma e ɗum ɗo mbaɗa andi duwa mbaɗa andi an duwa ko rabbi chey mbaɗa andi an duwa ka jabotoɗo omo haalana Allah kadi gueɗal gongal inni khiftul mawaliya min wara'i sa yi mbaɗa ñaguma ɗum ɗo ko mbaɗa huuli bone goɗɗo cagalam o ko heedi cagalam ko woto mi yaade tan mi accire ni diine o eko jogimi ko fof ɓe jaga ɗum ɓe bonna te wala haal joomam an kay ɓuri andude omo haalana jomiraɗo debbo makko no wayi so ɓalejo so tuppiɗo walla tuppaki omo haala wakane timmirati agran debbam o jibinta Allah jaɓani e fabili min ɗo donc waliyan an joomam hokkam ɓiɗɗo mo ene heeda em Allah ittan to muɗum tode neɗɗo wi ndawa huɓiyede walla hokkam ɓiɗɗo mo ene ronani Allah tagani tuggol tawi mo da o habri milla donc waliyan o wi bakani timma wayi ageran o ñagori Allah kay ko debbo o mbiɗon wasila neɗɗo watta wasila hakkude e joomum ko Allah tan onon ɓuri Allah andu ɗum onon fenoɓe mbiɗon neɗɗo yo ñago tan Allah ko Allah tan hokkata fof kanko de o adi kanko Zakaria ko wiide fa habli milla donc waliyan wakkane timrati agiran inni khiftul mawali min wara'i wakkane timrati agiran debbo o ko timorte ko Allah tagi debbo Allah tagi debbo tinani o anda fa habli milla donc kono ko debbo ɗo de waɗamini wonata Allah to de ala wona re toon ala wona gonga wala taganamo ɓinguel ala koto debbo to waɗa sababu to calɗo sabu ɗi calɗon ɗi ko ɗi sabuji ndeke so tawi neɗɗo sallam waɗaka wasila faade Allah hoto paɗon woto neɗɗo jokkoro annabi sallam waɗo mantoɗo annabi sallam goppen ka fa habli min ɗo ko waliyan yarisni wa yaris min ali yaqub waj'alhu rabbi radiyan mon rontami ronte dendagal ko ummi amen fof hono ndintirmi ni yonde yaquba kadi mbaɗamo noon taw ka belaɗo mo omo haalana Allah ko watta kanko sifante Allah ko watta wona ko annabi de kono omo sifa Allah ko yiɗi eno watta kadi onon kadi mbiɗo on kadi dendagal qur'ana fof ko haala Allah ala qur'ana ko pecce tati ko Allah wi taw kayum haali kaf ha ayin sad kanko wi kadi kanko haali dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria o kanko haali qur'an wi mako pecce tati ko haali taw kanko wi ɗum ɗo kanko wi
eko o haali taw o wiyaani eko o wi taw o haalaani ganda ɗum na yerde mariam ka fa'ayin sa zikra rahmat rabbik abdu zakaria an annabi sallallahu alaihi wasallam nada rabbahu نداء خفيا وهلا زكريا نادى ربه نداء خفيا قل كوبي إني وأنا العظم ونبينا وهلا قرآن الله كبير نون كزكريا بيني إني وأنا العظم مني واشت على الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا جمران جيجي جوم ونبينا وهلا الله ألمنا ربي على ودانه جوكن واجعله ربي رضيا يا زكريا آن ما شو دامنه لا بين غونغ مخلصين له دينه إننا نبشرك بغلام اسمه من بلهن ريما كونياغي دامين فو ما من دوكي بينجل غوريل بينجل غوريل انا من تاغار مادي ala wana non wadde mama kala mu yeda kan timere ton min dewno tengit alla ene wayi dum en wayi budu bana yahya lam naj'alu min qabl samiyan min bi mu kad yahya ko guro o wonta suutere wara tan mo timmi lam naj'al lahu min qabl samiyan min medani innude ko min bam innude bani adam en ko fof min ngala hen betedo yahya min ginnani kanko zakaria ɗum haayi mo welimo ha ɓurti no goto e moɗon dañata welta min tan Allah hokkami ɗum min tan mi dañi ɗum kanko ne wonon tan Allah yimo ko noon min tan mi dañi ɗum ko hammi yowono ene wawi wonde ene wawi wonde ɗaɗi ko Allah waɗata o yawnorama ɗum o wi jomiraɗo waɗana mande wona yo suudo won reedu tan de o yiya ala wona yo hokkumo no andirta ɗum ala Allah segani ha ɓani wiya mbele ka cikkitiɗo o wimo ɓaadi ko noon salasa layalin sawiyan qala rabbi alliya ayatan qala ayatuka mande ne mbiɗa nde dalilu muɗum taw onon so ceerno wi on tan mbaɗe ɗo bottel beele mbaɗen mo galamin waɗɗo gayel mbaɗeɗe namde mbaɗe leydi joomam waɗnam mande ɗum fof ko ha ɓeydo yettude joomi ko ɓeydo dadade waɗnam mande no gandiranmi o wima ayatuka mande dokkan mami nde fiinde nde mbiɗa nde ɓaade ko Allah to kalliman nasa talata layalin sawiya Allah faltaki ɗo debbo makko walla nena makko walla ba makko walla ɓiyo hay goto Allah to kalliman nasa talata layalin sawiya balɗe tati timmuɗe taw en jaadi e jammaji muɗumen wona no mbatten ni korka meɗen ñalla horde so tawi e taƴi hunde fof dagade mama walla ko nani ala talata layalin sawiya jammaji tati e ñalomaji muɗumen mbasa hadde hay goto sa haalde hay goto tan bone waɗi a hayti hakkude aadi hakkude makko walla o jaɓi ɗum wona nene makko wona debbo makko wona hokkam ndiyam wona ala hay hunde engrais ko ala wona konko tan debbo makko wonɗo e wondi e makko wala ɗo nani mo hayi oɗo o ruttaki galle ala ko o ruttani o yiɓata ngo juule o fay nder hayrim an sabbi bokata wasiya ni foti ɗen ɗon geɗe mbatton hakkillaji e firoje Qur'an Karim jehdeteɗi jamma e ñalawma so kikiɗen fireɗi so tawi on puɗɗorima deftere Allah nde noon nde fotiri kala ɗo Allah haali julde o de goɗɗinirata hen ko asakal kala heddo noon wima zakat aɗa andiri ɗum walla wima maal aɗa andiri ɗum walla omo wima dokkal ene andire caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim onon tafsir rabbi ko mbiyaton wena nam no mbiyaton ɗo ha ala wala
wana ko no mbiyata alif lam mim e mi ko Allah wani ɗon muddidde kay e wiyamde e wasde jabde ko yimɓe kalata e yaata ene winda ko wala aɗa ke wona goto so tawi Allah yima alif lam mim wima ɗum ɗo dalika ɗum ɗo ko jangta ɗo ko holko jangta ɗo ko wona alif lam mim ndimor ko jangta ɗo ko wona alif lam mim wona ko alif lam mim ono jangta o wima oɗo alif lam mim noon alkitabu kanko on deftere nde o alif lam mim jangta ɗo kañum on deftere nde nde ganduɗa laraɓe fi sikki ala e muɗum kadi fihi woni e mayri hudan peewal mehal aha ko lil muttaqina wonande reentiɓe komin jogori haalude ɗo ko mbaɗa ko moƴƴi goppa ko boni saɗa waɗa ko moƴƴi a woppata ko boni an kay ka bon yi an salo ene bawɗe ene sama ene jama ene gasa juule a juulata cakkuɗe a sakkotako mbaɗe a watta e ko Allah wi ala wona noon famnaki wona noon kudan ko pewal lil muttaqina wonande reentiɓe wona hulɓe Allah ko reentiɓe ittigaw e khashiyat e khawf wona goto e lowka moɗon holɓen alladhina yu'minuna bil ghaibi reentiɓe yeddude ko wirni e ko Allah waɗi e ko Allah waɗi e nelaɓe muɗum e ko Allah haalani nelaɗo mum e ko Allah gondirta e nelaɓe muɗum ɗum andanoka gonɗina ɗum an ko wiyaɓe mbi ko kamɓe annabaɓe ko mbiyaɓe mbaɗi ko ko mbi yo woppe ko woto wiyaɗe wittoya toon yu'minuna bil ghaibi ɓene gonɗina ko wirni ñalngu daranga nani hen siraɗi yaka taw kawsara yaka taw aljanna yaka taw jeygol yaka taw sualu qabri namde malaikaji yaka taw daranga yaka taw kono koko arata fof foko waɗa wona ɗum ɗo fof ko waɗata eɓe gonɗi ɗum kamɓe ɓe jiyani tengtinta ɗum noon ko yibde ɓe yuqimuna solata yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna solata maɓe ñimna juuɗere ɗe ha takko e ɓerde maɓɓe tigi rigui nde ɓe ganda ɗum ɗo ɓe daña gonɗin ɗo imanu billahi maɓɓe so tawi ɓe ñiɓani e julɗele he ɗum ɗo takkota e koye maɓɓe ni haydara imanu billahi maɓɓe seɗata yuqimuna solata yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata ay asakal to ha ɗum ɗo kadi wo mimma razaqnahum yunfiquna komin dokki ɓe jawdi ko eɓe ɗuri ɗo wo mimma razaqnahum eɓe gaska eɓe juula eɓe gaska addan ɗo ko eɓe juula eɓe gaska eɓe juula eɓe gaska asakal ko ni e to e suratul mu'minun alladhina yu'minuna bil ghaibi ko kamɓe o jangti to bismillahir rahmanir rahim qad aflaha al mu'minun ay gaw wino ko alladhina yu'minuna ɓen gomɗen ko goɗɗi to wi ko malama ɓen gonɗinnoɓe ɓe ganduɗa o wima yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wode gondirno ɗo o wi qad aflaha al mu'minun alladhina hum ko reyen an haalimi haalani الذين في صلاتهم قد أفلح المؤمنون الذين في صلاتهم خاشعون ملامة بيان دوان بنغاندا بجورد مودو من وجد من كل الحق دمودو من الله أنا أنتو المتقين هدى للمتقين غاو خاشعون رنت صوبي سا هولي وندا رنت woto mboddi suppudem walla woto jengol sumde walla woto warde may lawol walla waɗa noon sa rentaki aɗa wiyata ngappari ngol ala wona noon gada balal mumum alladina hum fi salatihim khashi'un ɓe ganduɗa woni e julde muɗum tan ko kulol mehol zikru e tasbih wona yeccitade wona ŋañade wona ŋablude taw ko gonga e gonga walladina hum alil lahwi ɓen ɓe ganduɗa kañumen de e juulu muɗumen hokki ɗumen dendagal ɗurnade meranteje kala ko wona Allah wa idha sami'u billahi wa idha maru billahi
وإذا سمعوا اللغو عن هل مهلا نعم بيان بنغندا نعم قد أفلح المؤمنون الذين في صلاتهم خاشعون والذين عن اللغو نعم dendagal bolle puudeje merantegal fu kala ko weli kono dilli ne fittaade walla ken hoyfine neddo e diine mudum ko budurni bido bar ko Allah hadi na aydo na qad afla al mu'minuna na alladhina fi salatihim khashun wa rewna andu azkal ay mawlungini do mawlumbi do ani lahu muridun na walladhina hum lizakati fa'ilun dari na wala wana non وإذا مروا باللغو مروا كراما وإذا سمعوا اللغو أعرضوا كنا نو بامن كرين دوغا فياتون walla mawbe ay non kam ba nane lambaka hol sipirno be hen hollimno ay non kam hande hol pijo hande on kam an ga juula dum mi jama na ari worni ari jogi kursel ma kefere darta na yi non kam lambaka no wori bandirabe kambe kam to bage walla garta nam do non kam football mo no hande to yara na ay mawdu kudada mawdu kefere mawdu jambade mawdu boy tobede na ada to jama ada zikra ala to jama ada juula ala to jama ada tolni baktu garta ada nam do hol kawdo an to berne ma to gonda jama to ko Allah gonda to wonta to ni Allah na sindu ada wonno to ni Allah sa arti galle ga wajan ma kay an ko jeyindirda jam no lewruda na kono ada jama na ada heppa ko Allah ya assalamu alaikum be fif ya tapad ma na onon kam hande no wori lamba ka fofuf ala wona non wa idha marru bil lagwi marru kirama so be birtima kadi meranteje yeddindirabe en dugda be na jettundira kambe ko be teddube e dum be jettota ko e dum ko be teddinteebe dum kadi ko be teddube e dum to ban dij Babakar Renar so be coyna am tan ko imde ko no fonde jar ay wala marru bil lagwi marru kirama so birtima e meranteje be so ko be teddube ko be teddinabe haysa buci sama jetor Babakar Renar amay ay be ala teddini be ala teddini wa idha sami'u lagwa kadi a'radu an so benani ada hala ko boni wala do ada ko boni wala be ndarata mani saka wiide mo wi tubu astaghfirullah wala godum ala haji mo be ala dum kam wota boni ma na worde be wiide mo astaghfirullah so jomi mako min tayno biara wala mi yanno biara wala wodan an tu wonal yow kalta ko dum adanta be durnade wa idha sami'u lagwa a'radu an so be nani no do jetto wala ni halano amen ni joni ada jetto bari be ganda ko be jetto ko kay be jatan be papa juudi mabbe jabuli mabbe no batte wa idha sami'u lagwa a'radu an wa idha marru bil lagwi marru kirama kubbe do ngoni qad aflaha al mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un mon juula na hoore en ya jama'a juma ena wada belanteji mudum ko weli fittaade mudum e ko hata fittaade mudum kala ko dum wawi wonde sudum beyti sudum jimpi kala ko jini sundar kala ko jiidani arani en umbondiri e juulde heken wallitima e juulde ko mere sa nyali do darsinde ha hiiri al mudumade ada janga fiile fayil wadini watini ada hala de do defte fannu sappo e didi fo nyanginaal mi jalama goto waktu goto o so tawi a yeebi ma ha benni ka kefere Allah wonda ka dum godon koy jangin ara Allah wonda ka wonon koy tafsirde Allah wonda ka dum ala ko al koy diko sen jodi mo den wayanane salli ya ila fajiri feri ha na ngeen fuda wala dem baddo asu la ilaha illallah la ilaha illallah jama'a Allah ko mere ala hafizu ala salawati wassalatu lusda dene julde alde ya rasulullah bi sallu salata li waqtiha ay li awwal waqtiha kala ko wada ha julde de yeba harmi wana harma kala ko wada ha julde de yeba do julde kala ko wada no don hanga harmi kala ken wada kadi ha julde de yebe kadi harmi sa fami ko ni sa yidi kadi ko ni sa salima kadi ko ni yo mintaji mon sertano calminali meden bandirabe jaldo jafodon ta hande kadi min dutto jaldo jafodire ne hitande yolo ko wati muudi Allah daki denti fo Allah dentil meden kala hitande Allah hokkuno ene mojjere yata ko ndedo burata jogono
dendagal yimɓe meɗen ñawraɓe e ñawɓe sohlaaji kala ɗo mbawi wonde aduna e dillere wonde aduna heeɗi ɗo goƴaji yo Allah ittino goƴaji ɗi yo Allah ittino goƴaji onon sukaɓe kadi wonɓe ledde jamma enen so kiiɗe min nalɗon dow wuji men jejjitani on waktuji amen ɗi timmi tan ma jar ɗon jaafoɗon ha ñalawma goɗɗo kadi so Allah jaɓi inchallahu taala onon guine bisa wonaɓe nelal moɗon yettima e ceerno Ousmane Sall moƴƴinowo o yettini kam salminago moɗon e weltare moɗon e golle moɗon fof mbaɗa downo on mbaɗa jarna on mbaɗa selli kam mbaɗa wi ken so jewteɗe taƴodiri wona e sagam so ɗe taƴodiri wona e sagam ala ko dañmi e aduna ko mbaɗa weltino on ko ɓuuri jewteɗe jinmi noon wona yewtere ma tan feewi walla mo ala ko somi haali hen ko fewani ko min rokkinima tan mayɗo e jeeɗa kañum wulli hoore mum somi haali ko fewani walla ka andanimo tan 46 85 49 80 46 85 49 80 wona duko wona hare wona jiddi an de ɗo ɗo mbiɗa ɗo sa ardi jam jam tan ko jam jam nawata sa ardi wona ɗum kadi ɓamma adu jam jam tan sa salmini tan en kettodirat salamu aleykum wa aleykum salam kono wonen nodda haga min noon ñamata toon ko Allah min noon miiɗa waɗede to e dente holbino mon holbino mbaɗa wanma e dental ni ha ɗum wona yorde guiɗi inamdal mara kono mbiɗa ɗum noon mbaɗe jewte hol ganduɗo mani mbate mbaɗa yiɗa andude mani namdoɗa ko Allah namdoɗa ko diine ma namdotoɗa ko Allah namdotoɗa ko diine ma tawi namdotoɗa ko Allah so marhaba holbino mbaɗa ɗen accu ha nana a namdima mi waɗi e hen noddita mbiya kam holko waɗanma ɗum holko wannuma ɗum ko min wi 46 85 49 80 kala ko kalmi mi faltaki debbo mi faltaki gorko mi faltani hay goto biyo shadan la ilaha illallah wa la sharika lahu kala ko jiɗɗa gona baadi ene weññima walla ene anima noddam e jamma kala ko jiɗɗa ko sen hawranma kala ɗo poɗɗa haade ɗo mi jaabuma sa famani kadi mbiya kam mi famani woto adanam noon ɓe mbini walla ɓe mbino ni ala wiyam tan an ɗo kalɗa tel e tel e tel ɗo mbaɗiɗi defnami hen mi reftan hen ha laaɓa kadi so tawi a noddi kadi a gayni somi haalnima fodde ko jiɗɗa ko rutti am mbiya kam ko ni mbirunomi walla ko ni jiɗirnomi walla sa noddi kam walla namdima mi namdal mi noddima e téléphone maɗa sa tawi en appel aji maɗa mbaɗa nodduma en jinmi ko namtadema ko namdiɗa ko saabu won waji goto noddima min calmodiri ha sarga so way kono ganduɗo miɗi o wi ande ɓe mbi ko watte e haran ko fof ene harmi mbimi holko watte haran min anda watte haran taw o deƴi noddita mum ma ɓuri laabi 4 mi heɓanimo jabtomi o joom mbimi noon mi famani ko kalɗa ko de a wi ko watte haran ko ɓe mbi moƴƴani so tawi koye tuptapaji ɗi jahoji ɗi kalta ko ɓe kalata heeb ko haaloɓe hen en ɓe ko moƴƴani ko kamɓe goni moƴƴani somo heeɗima yahata yiyata artata haalata mi yii e vidéo ji jafoji he walla e jewte alpha a goto martaba mum alpha a boyinaji goto martaba mum mi anda ko ɓe duttu audio o mi anda ko joni o waɗi mi anda heccan kawrum hen omo haala e haran haalaji ɗo fotani haalde ɗo foti ɓurnude hoore makko kanko e haqqillagal makko e timmal makko omo haani rentade kanko alpha a goto boyinaji mo nan toon oustage o omo haani rentade sabu nani omo haala o wi ko watte haran ko o wi lacceji en ñammeji en aayeji en o wi windude talki moɗa ɗum wona banniragal fof mdo hakkilli hono meɗo moɗo talko ɗum te wal haala kanko kalɗo o kanko an alpha o an kalɗo an benno bamma jibin ɗum o ko dabotoɗo fuuta fof dabimo ɗum windi ay so tawi ko toon jiɗɗa talkede toon jiiɗa talki ene ɓone ko galle mum jiiɗa so tawi ene harmi toon puɗɗorɗa yiide jibinɗo bamma o hono mo ala e fuuta e jabare inde Allah ala fonctionnaire mo tonniri zamanu mo waɗnani inde Allah wonon so tawi an noon ko on kalata ti an hoore ma ka eɗande koye aaye mometeɗo ko hen jibineɗa ko hen jinneɗa ko hen wurnoɗa hen dañɗa ko ha poɗɗa no poɗɗani neɗɗo kayne haani haalde no haani yondirde haala gongol ngol mi heeɗima e radio
aɗa yewta mbiɗa haran kay ko watte hen ko yewta noɗima addu hirandem weeɗo mbima ɗum noon hirande ma ɗum hokkima oto hirande ɗum ko ha wela wona haydara kala ko boni hen e harande ko onon ɓe Allah bonni ɓe ko onon bonni an alpha ko onon mbiyan mbiɗa wiide momtude hoore momde hoore aɗa yatima ɗum koye wona harande tan mbiɗa walla juurodirde ɗum koye wona harande tan ɗum fof mbiɗa moƴƴani ko an woni moƴƴani an alpha o ko an mbiyanmi wo haaɗi haɗa moon haɗo gorkaɗi ganduɗa ɗo kaɗon haalaji bonɗi rabi boni ɓaade julɓe juurata ko ɗum e ñalawma moƴƴo ciftoro e ñalawma moƴƴo an aɗa haqqili an alpha arit ɗo kalta ko hol moɗoɓe telke ko jiɗɗa ko bamma walla ko taari ngal bonnedagal ko woni son kelani haalde ko boni min kesa haalde mum ko boni o sabotage windude en e modde telke hol moɗoɓe telke ko sunna gagal moɗon e faasi gagal moɗon naafi gagal moɗon haɗum wadde kiraɗe ko basal moɗon haran ñamete ñande fof ñamete ñande fof yarete so haran ari ɓeydete holɗo Allah haɗma sakkade e ñalɗi holɗo Allah haɗi yimɓe juurodirde e ñalɗi holɗo nelaɗo sallam haɗi yimɓe moƴƴodirde e koye muɗum e ñalɗi holɗo nelaɗo sallam haɗi yimɓe juurodirde e ñalɗi e juurade moƴƴumen e ñalɗi a ƴeewta kalta ko wona wadde waare muɗum rembal tan an fuut no puudre bahimɓe ɗi fuut waare ma nde mbaɗa no puudre ni ɓaade kam kanko yoɓde gicci ko ɓe yoɓde gifi pamɗo ɓe gacci anne fuut waare ma adan ko buude mbaɗano jooɗo mbaɗeten takam polel ɗum ko diine wona jooɗa tan haala ko welɗum de wona jooɗa haala ko welɗum hay goto mbaɗani talkuru mi jiiɗano mbaɗa talkuru fof galle moɗon an sa mbaɗano talkuru a fottano poɗɗani sa mamono ko aya fottano poɗɗani jibin ɓiye mberlaɗa basa momten aya walla basa binda ɗum jangga ɗum ko talkiɗi bindete ko ñande fof neɗɗo wawi ñamminde an nambiɗo mo mbiɗa ɓe mbi ko watte harani ko fof moƴƴani ko kamɓe gonɓe moƴƴani ɓe mbaɗaka barke Allah waɗanima barke jogoɗani wadde mabɓe barke ñaame jare Allah ene dagnani on hay ñalawma goto haɗani on ñamde ayrata sowona ñalawma ko ka fof Allah haɗani on ñamde hay ñalawma goto hay waktu goto sownande ko ɗon ɗum ne kadi woni jarɗo jaafuɗon ɓe noddi kam guilnane wonde machine ngaji ɗi ero timmi jarɗo jaafuɗon ko ɓurtinmi hen ko e ere moɗon he assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ahlul sunnati wal jamaati Guinée Bissau mi salmini on salmini ceerno moɗon Ousmane Sall yalla joni gurdam makko ɓeyde balɗe makko e bijani inchallah saabi wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal nde kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile yewtere men ari ha ɗo ɗum noon en calmini dendagal hettiyankoɓe dendagal dente men gila Mauritanie ha Sénégal ha Guinée ha dendagal leydeji denduɗi ɗum en calmini jinnaɓe sirifa e muƴuɓe dendagal almuɓe e dendagal jayniyankoɓe salminama juuram hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh